jamale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismi mon e kelle gadi nder robine jayndeji altini ɗiɗi lewru septembre 2024 bismillah mon e roɓindo jayndeji men puɗɗortoɗen koye jayde gendira leydi Sénégal jayde Le Soleil arti e mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko ne wayno kanko no yalti beele tigui ha joni wawde rendude Moussalla kam e nangorande ɓe ganduɗa ko peuple palestinien e kanko yiidi Ousmane Sonko alay saago kay wonande leyɗele kewɗe oɗo saaha ɓe ganduɗa ko nanduɓe junggo mumen wonande e ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa taw en nangorano leydi Israël ɗum kadi wawa gasde kono kadi nde leyɗele ɗe mbawata ha ɓuuri tengtude leyɗele julɓeɓe mbawa nangorande leydi Palestine jayde Le Soleil arti hen kono ɓe garti e ko yitno e ñalawma hande o ko ñalawma pattama lamo toon to bowal gendira leydi Sénégal Assemblée nationale en ƴewoytu jayde Le Quotidien arti koye kan haala ko yitno noon wadde momtude mben suppression au conseil des collectivités territoriales comme conseil économique social et environnemental yiide jayde Le Quotidien la commission des lois rejette le projet ɗum ɗon wonno ko ñande aljuma nde ɓen ɓe ganduɗa ko mamruji jaaɓe des lois toon to assemblée nationale sappo e jeegom ɓen ɓe ganduɗa kañumen caali sappo e nayo ko kañumen mbaɗi voté pour ko yetno e wonande on suppression ne wayno noon laatay kono hande ko ñalawma mo ganduɗa ko hande tigui ɗum laatoto en ƴewoytu jayde Les Échos arti ko e caɗele nden kay kisal ɗo e wertago leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude Dakaru yiide jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder ndereji leydi Sénégal Jean Baptiste Tine holliti sappo e jeegom ɓe ganduɗa kañumen pittali mumen jooɓa hakkude tan e ɗiɗo lebbi ɗiɗi ɗum saabi holliti one wayno ɓe ganduɗa kañumen jogui nden kay kisal force de défense et de sécurité kamɓe kala maɓe mbawa ɓeydede beele tigui rewidade hani ha joni ƴewtade ko yitno nden kay kisal ɓesguji ɗi kanko Jean Baptiste Tine arti hen kono toon to assemblée nationale mbiyen bowal gendira leydi Sénégal assemblée nationale ko hande oɗo subaka mbiyen altini ko hande tigui ɓe wonata ko wiyete ko plénière jayde L'Exclusif arti koye affaire caɗele mbiyen onance hakkude Cheikh Dieng kamɓe Cheikh Tidiane Dieye eɗen gandi waɗi no haala ɗum saabi ne wayno jayde L'Exclusif arti ko yitno noon ko mbiyata ko surfacturation wonande ɗin ɗi ganduɗa ko surfacturation yogue e won ɗi ganduɗa ko marché ji ɗi ganduɗa ko tottiraɗi toon to onance e yiide noon wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni association des acteurs de l'assainissement kamɓe kala ɓe erima laamu ngu nde wata uddidde hen losko beele ko laaɓi wawaten andede jayde L'Exclusif arti hen en ƴewoytu jayde tribune arti koye Ousmane Sonko kam e jooma yidde mumen ko mumtude ha laaɓa haut conseil des collectivités territoriales kam e conseil économique social et environnemental subaka altine hande o ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe eɓe paada toon to suudu sarɗeji to yiide jayde tribune ha joni ne wayno Benno Bokk Yakar kam ne wayno erima ɓen ɓe ganduɗa dendagal député ji mumen ne mbawata tawtorede beele jattinade wawde ha joni wadde rejeté riwtude nden ɗaɓɓande de kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye jayde las arti koye Ousmane Sonko arti ha joni e wasde yonnude kono hollidde metti mum ɗeɗo caɗele baɗeteɗe toon to Palestine wargoji gonɗi toon tawi saabi ɗum ko ndiɗo leydi Israël kanko Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo leydi Sénégal o namdima nde Israël waɗete nde joñete wonande e aduna o kono kadi o joofima ɗen leyɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha ene nangoran leydi Israël kanko Ousmane Sonko o arti hen en ƴewoytu jayde L'Observateur arti koye Air Sénégal le nouveau plan d'envol ko yitno wonande oɗo ligne ko yitno e Air Sénégal caɗele teskade hande oɗo saaha kono pellital ngal ɓe ƴetti ko yitno wonande wawde mumtude ko abbi e ligne uji jeegom to banggue ya garta ɗum ɗo noon lawtoto ko ñande nogas lewru ndu gonnen lewru septembre kono kadi ɓe garti e nden ñamande ganduɗa ko Air Sénégal anda foti yobde ɗum tawi ko gollodiral hakkude mum e oɗo location mo ganduɗa compagnie Carlyle d'aviation tawi noon koppereje ɗe gabbi koye milliard uji jeegom e ko fawi jayde L'Observateur arti hen kono ɓe garti e ko yotino e wonande alhaali toon to suudu sarɗeji mbiyen bowal gendira leydi Sénégal hande o ko hande tigui woni plénière beele lawɗinde ma laatu walla laatata ko yitno e wadde mumtude ha laaɓa au conseil des collectivités territoriales kam e conseil économique social et environnemental ƴewoyen jayde Besbi le jour arti koye enjeu plénière subaka hande o to banggue wonande beele ma laatu walla laatata
ko nde ɗo ɗaɓɓande nde kanko hoorejo leydi ndi yidde momtude ko mbiyata ko CCT kam CSE conseil économique social et environnemental no wayi wade fof kam Benno Bokk Yakar holliti no wayno ma jattino tawi kadi nden ngol lawɗinta wonande nden ɗaɓɓande nde kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o yidno kono kadi ɓe garti e yiide oɗo saaha Ousmane Sonko ne wayno yani tigi e leydi Israël ɓe ganduɗa nana mboma pitali toon to Palestine jayde besbi le jour arti hen ƴeewoyen ƴeewoy to jayde Rewmi Quotidien arti koye kan haala caɗele hakkude guerre Israël kam e Palestine kanko Ousmane Sonko holliti ne wayno alay sago leydi Israël wawa accude ha joni ɗiɗo pitali ɗi mbomata wargoji tawi ko kamtorinɗi toon to leydi Palestine tawi ɓiɓɓe julɓe ne pawe ɗum kanko Ousmane Sonko o yani no fewi e omo ganda ko Benyamin Netanyahu kono kadi jayde Rewmi arti e omo ganda ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder dereji leydi Sénégal o holliti ko yetno noon e ɗiɗo wargoji kame caɗele nden kay kisal 16 innama aade ko kañumen pitali men jooɓa kono kadi holliti maɓe ɓe ganda ko joguiɓe nden kay kisal mbawa sembinede e wertago leydi Sénégal beele haɓade ɓen wat boniyankoɓe kanko Jean Baptiste Tine o arti hen ƴeewoyen jayde Sud Quotidien arti koye kan haala caɗele ɗe ganduɗa ko teskade oɗo saaha ko mbiyata ko recrudescence to banggue nden kay kisal kanko mawɗo kanko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder dereji leydi Sénégal Jean Baptiste Tine o holliti ɓe ganda ko force de défense et de sécurité mabɓe daro ha joni haɓade ɓen ɓe ganda ko badboniyankoɓe sibu caggal ɗiɗo lebbi ɗiɗi teskade ɗi ganduɗa wargoji ene heewi no fewi kanko Jean Baptiste Tine o arti hen kono Sud Quotidien arti e oɗo mo ganda ko toon to Bowal gendire leydi Sénégal Assemblée nationale hande o ma députéji ɗi daro beele lawɗinde ma laato walla lawata laato walla lawɗotako ko yitno e wonande oɗo projet mo ganda kanko hoorejo leydi ndi ɗaɓɓade makko wadde supprimé au conseil des collectivités territoriales kamɓe conseil économique social et environnemental en ƴeewoy to jayde li quotidien arti koye la recrudescence caɗele nden kay kisal to banggue wonande teskugol ɗo e wertago leydi Sénégal ɗum saabi jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder dereji leydi Sénégal Jean Baptiste Tine holliti ko ɓuuri 16 innama aade ko kañumen pitali mumen jooɓa kono kadi o arti e oɗo hakkude aset kame alet ko abbiye temedde nayo ko kañumen nanga ko yitno e wonande noon caggal nde ɓen ɓe ganda ko joguiɓe nden kay kisal mbaɗi golle mumen ɗum noon yowiti koye wawde ha joni raddude ɓen ɓe ganduɗa ko badboniyankoɓe kono li quotidien arti ha joni e ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe ɓe ko hande tigui woni koɓe mbaɗata pléniére toon to Bowal gendire leydi Sénégal Assemblée nationale bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e pelle gadane roɓindo jayndeji subaka hande o min dokon aadi talata janggo sawre welede Allah ɗo e nden yon gone jaam.